KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cer ya Play Store wala Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantuma to bangi nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma. Assalamu alaikum bandiraɓe yeɓiyanko e Fin TV caggal jettuɗen Allah en juule Mouhamadou Toubar ɓurɗo windere jitti jinna men en juurima papa men wasil men Nourdine Hamad Aliou Ray gorko mo daara halayɓe e ndewre makko en juurima ɗon dendagal seeranɓe fotankoɓe en jitti Allah kadi Allah dokkuɗen en kadi hande cellal hokken coftal ha mbawɗen arde jornade ɗo bandiraɓe e jonde men nde kewɗen jornade bandiraɓe kala saaha woni émission meɗen Debbo Africa mo ganduɗon ko ɓinguel mon badiraguel mon bandiraguel mon Dawel Sali Dia debbo mañum liidu bani buuɗi sippatoroɓe sippora jaam li he waɗan ɗon en beltima kadi hande tigui e wawde kadi bismade ɗo mo ganduɗa ko mawni meɗen ko référence meɗen ya Seyda Ramatoulaye Sadio Dia debbo mo dunde walla mbiyen debbo mo Fouta fof walla debbo mo Fulɓe fof walla debbo mo Ziguinchor tawno ko toon tigui mboto ngu dasa wawde arde hande tigui nottani meɗen e yewtere meɗen Debbo Africa mo ganduɗon ko yewtere waɗonde valoriser rewɓe e kala saaha taw mbi noon Ramatoulaye Sadio Dia ko yaye Seyda tigui ko debbo tigui darolgal hande e banggue l'islam ko debbo tigui darolgal e banggue ndewago tigui wadde noon kanko hande bismuɗen ɗo wadde noon haade men artude gay e sponsor meɗen leader KP dokken yaye Seyda Kongol o salmina bandiraɓe garten bisimilla ma deeɗo yam e plateau men Debbo Africa. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حمدا يوافي قدره وأصلي وأسلم على سيدنا ونبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد أيها الإخوة والأخوات أحييكم تحية الإسلام تحية شذية سلاما زكية تحية من عند الله مباركة طيبة وهي السلام والرحمة والبركة عليكم. sohna Sali caggal nde jettuɗen Allah jomirawo subhanahu wa taala eɗen juula nulaɗo men sallllahu alayhi wa sallam kono min calmina kala dendagal yeɓiyankoɓe Pindi TV min calmini ɗum min juurima on kono noon calminali ɗi kadi min pawi koye junggo ma miñiraguelam nde taw noon aɗa weeli tawde kadi gati ko mbiɗa kam foof moƴƴere nde koye maɗa woni noon mi salmini directeur galle o mi salmini kala tan mo tonggode mum taweteɗo gollowo ɗo ene fof salminama ha e ɓinguel men gonɗo ɗo min calminimo no fewi ɗum noon mbima Seydi Dia Allah jarama neno yam ɓinguel men gonguel ɗo ko Ali Samba Ndeno Fall komo tigui jogani en kaɓirɗe kanko woni infographe amen caméraman amen ko hoy banggue technique kanko arti toon en beltanimama no fewi tawno kala ko fewi image uji fewi son uji ko kamɓe en jetti Allah kadi en jetti ardiɓe galle ɓe no mbiyatmi e kala saaha neɗɗo naate galle rewdamal en jetti bandiraɗo gorko Daoudou Moussa Dia moƴƴo nen gueddaɗo en calminimamum en juurimamum tawno ɗum ɗo foof ko kanko caggal Allah en nulaɗo muɗum ko noon tigui funere makko mawni ko sihil makko ko Harouna Moussa Dia ha to Burkina Faso directeur men général Kawbo Samba Diop en calmini ɗum en juurima ɗum ɗon dewten calminen personnel Pindikar kono en jetti Allah en jetti sponsor meɗen leader so wiyama sponsor meɗen leader noon ko KP ko KP mo Elas Demba Ka o KP mo gorko pullo dañjo artiri leydi mum o waɗi investir leydi muɗum ƴetti kadi ɓiɓɓe leydi mum ene liggino ɗumen wadde noon ko ɗum tan woni dañal tawno ko neɗɗo wawi dañde fof so woni caggal leydi artirani leydi mum haydara firtani wadde noon Alas Demba Ka addini meɗen transfert d' argent mo ganduɗa ko ɓurɗo webde e transport d' argent uji ɗi ko baɗɗo kadi ko hay goto e transfert d' argent uji ɗi mbaɗani ɗo e nder leydi he walla mbiyen ni partout dans le monde nde tawno ko 0 franc KP ko application mo ganduɗa oɗon mbawi yaade to par Play Store mbaɗon ɗum téléchargé portable uji moɗon walla joguiɓe iPhone ɓe App Store caggal nde mbaɗɗon ɗum jahon to e boutique aji amen EDK walla boutique aji goɗɗi ni ko wona EDK taw ko baɗɗi KP berson kalisaji e portable uji moɗon
so tawi oɗon neldo jogiiɗo KP hono moɗon on joɓata haydara ko 0 franc so ɗon tiro ko 0 franc so ɗon bersa kadi ko 0 franc ko ɓuri hen kadi welde ko so naati station uji amin oɗon cooda essence kalɗo cooɗɗon ujunere min gussa noon temedere ko temedde jeenayi joɓoton ɗon so naati boutikaji amin low press kadi kala ko cooɗɗon ɗon eɗen jogui ko gussanto ɗon so naati kadi ɗo ganduɗa ko jolo cikken ɗo min jeeyata guertoɗo kala ko cooɗɗon kadi en waɗi kadi ko gussanto ɗon wadde noon KP ko ballal yimɓe foof ko ballal miskineɓe halpureɓe foof yo dok jaaha mbaɗa téléchargé KP way kono transfert d' argent ji keddiɗi ni ɗo a witaki aɗa nelda ujunere aɗa yoɓa pour sappo walla aɗa nelda ujunere aɗa yoɓa nogas ala ko gratuite haydara yoɓata kalisma ko an jeeni hoorema wadde noon eɗen eero herango meɗen e bandiraɓe fulɓe foof hay goto idoɓe hen ko leƴƴi goɗɗi garata en direna paya neɗɗo ko bandum ko ɓi pullo jeeyi ɗum kadi ko ballal yimɓe foof ko ari wallude yimɓe mbaɗe feere mbaɗon jogoɗon KP transfert d' argent garɗo wallude bandiraɓeɓe wadde noon caggal muɗum gatten ga e Yaye Seyda dede meɗen Ramatoulaye Sadio Dia de Ramatoulaye Sadio Dia caggal min mbaɗma présenté ka tonajo no wiite kadi dunde najo so wiyama dunde koye nder Fouta kono noon mi haali mi wi kadi ka debbo mo ganduɗa ko jibinaɗo to ha e Fouta Ziguinchor wadde ko debbo Fouta ɗum ɗon noon ko waɗande ɓe ganda Ramatoulaye Sadio Dia ɓe tan gandu ɗum par ce que heewi ko neɗɗo andi neɗɗo taw anda to neɗɗo jibina walla to neɗɗo jeeya wadde noon wiide Ramatoulaye Sadio Dia ko Foutangue kono hande Allah joƴƴini ɗum ɗo ko ɗo e nder Dakar wadde noon wona Fouta woni walla guila ni e cukaka muɗum wonani Fouta kono hatta ko Foutangue tigui sa yi ɗum tan haɗoma e namdade haɗa min arta Yaye Seyda hayɗa andi ko Foutangue dede Ramatoulaye holko hokkuma ɗum hokki ɗum saabu ko nene baba fof ko Foutangue e gati banggal babam e wiya ko dundanke kono nenam ne ko Dabiya bamma ko ummi ko Dabiya e wiye Abdoul Bocar ko toon ummi Abdoul Bocar Ali o yeehi ko histoire won ɗon ko addimo ha simbande ballante o jooɗi ɗon d' ailleurs a namdimo kam ko coftumi haalde e gati hanki tan o waɗante ziyara kanko tanam o Abdoul Bocar Ali kanko bindu Segele kanko ummi Abdoul Bocar mawɗo o ko taani ko o ummi Dabiya ko 1914 o yaari koyɗe ha saƴƴade makko kurus makko o jogui e nguru makko salli nguru makko nden ko nguru wonɗo o jooɗo e simbande balanta Allah andi kenen haalpulaar ɓe koɓe domat tan to jooɗi to kanko nomo jooɗi toon omo reeni diine makko o jeeri l'islam ko ɗum tan o andi o woni toon o tuubni yimɓe no wayno leydi kono o reeni tan ko diine makko o wuuri hawo maayi fuutankagal ne makko o sali hay mallinkore o haalata ha laaɓa haala makko laaɓata hen no min kadi Allah waɗi kadi jinnaɗam o kadi ummi fayi Samin jooɗi toon ko Samin jibinami ko toon mawnumi hakkude simbande e Samin noon woɗɗodirani nenam toon jibina tanam en kadi hankkatini memodiri e mabɓe tan min gondi kono noon ha hande fuutankagal kadi ne heddi amin gati mbiɗa yiɗi ɗum mbiɗa yettira ɗum Allah ko Allah jeynimi ko Allah jeynimi umma rasul sallallah alayhi wa sallam Allah waɗimi rokkimi jibinami hen Allah waɗimi haalpular kono Allah waɗimi almuɗo Cheikh Tidiane Chérif radiallahu taala anhu ko gueɗe ɗe ganduɗa mbiɗa yettira ɗum Allah no feewi e gati ko mbiɗa yiɗi ɗum no feewi min malgré que toon min gummi e toon kadi nomin kaalirta pular ni e komi juddu jeeri kono nomin kaalirta pular ni wallay ko nomin karata mallinkore sa tawi mbiɗa haala ɓe mbiyatama an kam haala min ko gonɗa an kam ka soose walla ka pular walla ko gawɗa wonde mbimi wiyaɓe a fof komi mélange fof tan somi yiiɗi mi wona ga o wutta somi ɓornima ko ga gona min kata toon tawn mbanmi enfance am fof toon janggumi école toon kadi natmi duɗal toon nannami toon janggumi ha mawnimi puɗɗimi andude Fouta kono noon alhamdulillah rabbil alamina kadi to jeeyami ɗo mbiɗa weltani ɗon no feewi gati neɗɗo kam ko to mbawɗa wonde fof ɓe mbiyata ko jolfu wiyata ko garab du yagga sino du soppaliku jasit haw wiyana ɗum wiyete ɓe mbi ko lekki no ɓoyire e maayo wat e gasi neɗɗo kam ko to ummi ko toon tan ummi e ɗum ne mbiɗa welti hen no feewi a jarama Seydi Dia sa dubbi hen seeɗa tan ko yiidema comportement ma kadi wiide bandiraɓeɓe wona jibinede Fouta woni Foutanke enen foof en jibinaka Fouta hay min ko caggal leydi en jibiɗen mataw ni en jibinaka ni ko taari Fouta kono hatta kala jiiɗomo wiyata beele ka Foutanke tawno Foutankagal koye needi Foutankagal kadi koye neddagal machallah kala ɗo neɗɗo yiman andi tikka Foutanke
ya seyda Ramatoulaye Sadja hande noon woni toɓɓere meɗen ko darde debbo e nder l'islam sa nani darde debbo e nder l'islam noon ko toɓɓere yaangue wadde ko ganden wona émission goto wonata kono hande enen fof eɗen gandi gonɗen koye lewru korka eɗen mbiya bandiraɓe fo Ramadan Moubarak yo Allah feccu en e barke lewru ndu Allah hokken kadi wondirde saaha mo woni eɗen gandi ko lewru ɓuural ko lewru ndu ganduɗa ko Allah waɗi hen ko ala fof ɗum waɗi ɗum e nder lebbi so Allah wurni enen tawtama en tawanoma rawane en joɗima ɗo en tawtotama hikki en jottima ɗo ko yettere Allah yo Allah hokken kadi tawtede mo woodi tawa ɓeydi ustaki enen kala e jolum so wiyama darde debbo e nder l'islam noon ene yaaji par ce que so tawi mi juumani ene wiye hay guidiɗo gomde alquran o ko debbo ɗum ɗon noon beele holko gaddanta hen yimɓe oɗon banggue deytoyam darde debbo sohna Sali machallah l'islam presque debbo no foti yettirde Allah no fewi yettali diine l'islam puisque diine l'islam addani debbo rimduɗe addani wonde yimɓe heɓe civisme addani en kadi jeeyede e société par ce que hade diine l'islam en galano e société en galano valeur debbo ala valeur debbo ala konngol debbo wiyata ko wiyano ko gacce nani kala ko ganduɗa ene debbo aybinano tan debbo a jogoto ɗum tan sata joguima ha tampi jaaha mbaɗa vente aux enchères ɓurɗo yobde nawa ayi debbo ronata debbo piyetini ala konngol haydara an kay ko sa jibi debbo ɓiɓɓe rewɓe jibinte yaaha assez ubbe taw ene wuuri ɗum noon sono wiye hannde droit de la femme taw ko l'islam addani en heɓde ɗum eyi ɗum noon eɗen kam eɗen jettali diine l'islam no feewi ɗum waɗi eɗen juula no feewi no wiyete kadi nulaɗo men sallallah alih w sallam addana vraiment wadde civilisé ha mbawɗen joɗade e société joɗade e société eɗen kaala eɗen nane eɗen keeɗe kadi gati eɗen gandi kadi darde men wawata ko ittede diine l'islam no mbiɗuɗa ni diine l'islam so heewi ɗo hannde alay saago ko debbo timmuɗo wonno darino caggal joom galle mum ɗofti ɗum kadi ɗofti ɗum waɗi ɗum gunguede ɗofti ɗum e fof woni nene men Hadija bintu Huwaylid eyi ɗen gandi so wiyama debbo gaɗiɗo gonɗinde diine l'islam ko kanko seydatuna Hadija nde taw noon kanko nde o resudirte nulaɗo sallah alih w sallam o debbo ngelɗo wonno debbo galo wonno debbo joguinoɗo ganduɗo hoore mum moƴƴo mbadi kadi kala ko datete debbo omo alenene mum kono ko galo tigui wonno kono nde o yi ko dartanno ko gata o resanomo dewle ɗiɗi haade makko fottude nulaɗo men sallallah alayhi wa sallam nde Allah fof yimɗo o waɗi kanko ko commerçant o yi nulaɗo sallah sallam tawno wonde e bamum tokoso abou talibin somi juumani tawi o monde omon yaaha omo fuɗɗi gollude o yimo o suuɓimo pour omo waɗanamo commerce e ko ɓuuri raɓɓikinade ko joni noon nde o yino waɗata ni tan o ŋeli hen kanko o yiɗirimo hoore makko no wiyete debbo no foti ñelde no foti andude ko yiɗi no foti hebde choix nde o yi tan kanko choix makko waɗi ɗum porté nulaɗo sallah sallam nde taw noon kala ko on ardinimo e commerce ko waɗi multiplié joni noon waɗi feere noon e feere debbo andi ɓe mbi inna kaydahunna adim debbo feere mum moƴƴere kam ene yiiɗa e société he kanko noon mo makko o ko moƴƴere kanko mo jogui oɗo ko hal yatim ko miskino ko kadi ko baayo ala yumma ala baaba o yii ɗum tan o yiɗani ɗum hoore makko kanko ko kala ko waɗa e dewgal kanko e ngaalu makko fof o rokki ɗum ko nulaɗo sallah alih w sallam o waɗi fof makko koye diine kadi kanko kadi sallallahu alayhi wa sallam kanko darani sallallahu alayhi wa sallam nulaɗo sallah sallam yahanno haaru hira ene wayno toon ene ƴeewoya ko dartata ko yiyani nde tawno kala gonɗo nulaɗo koko waɗa préparé haade mum nulede eyi kono nde seydina Jibril alayhi salam nde arno feññanimo ɗon kulol jaggimo o yaɓi koye ɗo ari ko yummen Hadija o tawno wiya zammiluni suddam taw noon ko debbo moƴƴo ganduɗo ko wiyano e debbo ko ko ɗum dartano kadi e debbo o ari tan o fawimo koyɗe makko o wima yiyata kene hulɓinma eyyi ko rewate mako so tawi ko hunde moƴƴere mami andu nde taw noon malayika yurmede yiyata leeɓol hoore debbo nde so yeehi fandima so Jibril fandima o sudditi hoore Jibril rutto so suddi hoore nde kadi e Jibril ara taw woni joom suudu makko taw woni joom suudu makko taw yeehi ha hawde tan ko raɓɓikinade ɓaɗa émission a wawa ko raɓɓikinade tan o woni joom suudu makko anani nde woni joom suudu makko mo rokkimo fof gila on wonani taw nulaɗo sallah sallam gila taw o nulaka taw gila o nulaka taw o resi nogas e joyyi kanko mo yaare duuɓi 40 kono noon mi duuɓi 15 kono caggal ɗum o jibinide makko ɓiɓɓe joyo
ɓe joyo ɗiɗo worɓe e tato rewɓe koji ala ɓiɓe jeegom nayo rewɓe e ɗiɗo worɓe joni noon caggal nde o yi on nde Jibril alayhi salam ne waɗino ha o andi so sudditi hoore tan Jibril alayhi salam yaha kono so suddi hoore nde o ara o wimo ko jiiɗa ho omo janggano histoire ko ɗum waɗi debbo kadi foti janggude histoire dokkunomo kadi nulaɓe adinoɓe ɓe o yehidimo e gumɗo goto no wonno e wuuro ngo no wiye Warkat ibn Nawfal o yehi o namdoyi on wimo hanno taw mbiɗa jogui guitam ɗe enen yiyatnomi daro mi jaɓɓoma nde somo yaltine e Makka taw mbiɗa tawtore ɗum ko Sayyidatuna Khadija ngalu makko foof o waɗi koye diine l'islam nde o rokkimo nde kanko o rokkimo ngalu o rokkimo hoore makko e fofof makko ko ɗum wende sahaba goto ari no wiiri nulaɗo sallallahu alaihi wasallam ya ayyuhalladhina amanu wi tawi ko hol commerce ɓurɗo hakkude men e joomen aya telli بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون ويكمرس برد حكون من الله برد هن bénéfice commerce oɗon woni gonɗinde Allah e nulaɗo muɗum wadde jihad taw ko fi sabilillahi waɗirde ɗum jogitare mum neɗɗo o e hoore mum anani neɗɗo o e hoore mum to tawi fittanuma e fof ma taw ko diine dokkata kono ngalu mo joguiɗa ko kadi mbaɗa e diine nene mi Hadija ko noon wanno o darani nulaɗo sallallahu alaihi wasallam kala to ko ganduɗa diine ne sohli kanko ko hen woni eyyi kadi o woni yummul mu'minuna yimɓe fof ko ɗum waɗi kanko o wuurte nulaɗo ha yalte aduna debbo tawanimo machallah eyyi ɗum aɗa andi ɗum ko fierté e rew caggal nde rewɓe ɓe sohnaɓe ɓe nelaɗo dañi ɓe fof ko caggal makko sanki kono no tawdirani ɗumen nulaɗo kadi ne yiɗimo jiɗgol hayndo so ko yalte aduna so nani ɓi ko goɗɗo wiye hawla so nani inde mum hakkille makko te Hadija ko ɗum waɗa Aïcha nene men Aïcha hiri Hadija te yiyani Hadija ɗum ko wiyete kollere ko e ko waɗi e diine ko ko ɗum wiya Hadija a nourri l'islam de son avoir ko joguino ko diine o waɗi ɗum aɗa andi ko darde debbo e ko ɗon fuɗɗi eyyi kadi te musno so musno sono joni o nulaɗo sallah sallam nde yino Jibril alayhi salam o ari o yaɓɓi sono ko zamanu men wiyata ko mbiɗa anduna a heɓat ɗum a ñallinta wallinta jaho e grotte ha 2 heures du matin an kadi a yiyatno aɗa andi a yiyat fotta e jinneji kono kanko de o waɗani noon kanko o waɗani noon ɗum kanko kadi omo jeeya ko hoɓe rewɓe zamanu makko kanko o senene men Hadija hono kanko ko jeeya koye ko zamanu rewɓe zamanu makko Asiyatu rewɓe zamanu munen kanko woni ko ho mabɓe Maryam alayhi salam kadi zamanu makko rewɓe fof kanko woni ko ho men hade le Fatima bintu Rasul sallallahu alaihi wasallam kanko woni nisal alamin rewɓe aduna ɓe fof kanko woni ko ho munen ɗum noon darde debbo e l'islam kadi eɗen gandi l'islam ko ƴiƴam debbo adi rufede hen woni Sumayya on adi warede e diine l'islam e diine l'islam ƴiƴam makko adi rufede e diine l'islam eyyi kono ene heewi sen duttima caggal haade l'islam eɗen gandi ko ɓe limtuɗen ɓeɗe Asiyatu kanko ne ƴiƴam makko ko diine l'islam heddi eyyi gati kanko wonno sohna e ɗum debbo Firawna eyyi ko addani Firawna leptuɗo ha warimo ko gonɗin Allah ko eyyi ko ɗum wandi kanko ñaagui Allah rabbi ibni li indaka baytan fil jannati wa najjini min fir'auna wa amalihi wa najjini min alqawmi dhalimin Allah mahanam galle aljanna goɗɗitinakam fir'auna e yaadiɓe mun e kala ko rewi on martaba ko debbo mashta bintu fir'auna kadi ko noon kono hande ɗum umminani ɓaade kadi ko may gati ko tan woni raɓɓiɗi inchallah ko émission debbo africain kadi mbiɗen kadi ko darde debbo e nder l'islam nde taw noon jiɗata yaltude concept émission men kala saaha tan ko émission debbo africa kala no joɗiɗen ɗo taw ko yewtere fande rewɓe hay sono gorko joɗo taw yewtata koye rewɓe kadi haali haala ka foof ɓe hollidde tan ko debbo idi gonɗinde l'islam ko debbo kadi ƴiƴam mum idi rufede e nder l'islam wadde noon debbo ko kañum woni heeñere l'islam kadi enen fof ɗen gandi nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ko debbo jibini ɗum kadi kala waliw gonɗo ɗo e gando e annabi Allah ittu ɗum koye nder debbo wadde noon ko debbo woni bundi l'islam
wadde noon hannde anndini ɗo yimɓe yaama ko heewɓe nganndaano ko yettude Allah tan e wiide en jetti Allah nde l'islam ari haa waɗi men valorisé woni no mbiɗaa ni de tawno hado l'islam en jaggata no mbareɗen en jaggata no jeeyeɗen en mbaɗata no fof so tawi noon l'islam ari hokki teddungal debbo haa debbo hannde heɓi teddungal haa hannde eɗen mbiya parité walla goɗɗum fof ko sababu nde heɓde ndimaagu mum tagi ɗum ɗum ko diina hokki en ko diina hokki en so wonano diine ɗum ɗo fof yaltata so mbiɗen wiye hannde ko tubakoɓe gaddi ɗum kono tubakoɓe ɓe ko ɓuri hen hewde koɓe gaddi ɓe tumni koye diine yen gandu ɓe timni koye l'islam ko l'islam daɗuno ɗum kamɓe ɓe gari ɓe timti nder hen wadde noon ko diine idi teddinde e debbo ha yeey seeda caggal nde kalɗen ɗo haala sohna Hadija e darde debbo nder l'islam en nde holno no wondirno e joom galle makko Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam wadde ko hollirde tan ha joni ko debbo woni galle ko debbo kadi fennito gorko e gorko ko wawi wonde foof e aduna maga mo wawi jogade foof tan ko ala debbo timmuɗo o wawat kadi sohna Sali jaafoɗa kam kadi mbi sohna Hadija kono seydatuna Aïcha eɗen gandi kankone mo jogui darde no feewi e diine hande hadisaji janggueteɗi ɗi foof ko ɓuuri hewde ko kanko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam no jofotonomo wiya khudu nisfa dinakum min hadihi humayra o wi caggalam e feccere diine mon fof ƴetteyngel ɗo dewel boɗewel moƴƴel mbaɗi hadisaji kewɗi ete pourtant ko duuɓi 9 wurde Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam son Hadija on woni Aïssa woni joom suudu makko ɓurnoɗo famɗu duuɓi ɓurno mo ƴettiri duuɓi 9 wurde mum kadi duuɓi 9 woni duuɓi 17 kono on ko histoire kanum ne gati seydatuna Jibril kala nde alanno yiide ene alanno yiide Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam taw mo suudu Aïcha o wiyata mbiɗa yettinanam calminalam Aïcha machallah yettinanam calminalam Aïcha yiide Aïcha kadi wiyete so wiyama Hadija a nourri l'islam de son avoir Aïcha l'a abreuvé de son savoir machallah kanko ko gandal o ɗomditiri diine islam ha hande hadisaji makko ko duuɓi sappo e jeetati ko duuɓi 9 o naati suudu duuɓi 9 o wurde Nelaɗo ndenoma yaade sappo e jeetati nden sanki hay goto o waɗi ko ganduɗa ko waɗi ko hay goto mbaɗani to dañdane makko hay ɓiɗɗo kono kankone Aïcha wonno ɓernde makko caggal Hadija rewɓe resiɓe foof Aïcha wonno ɓernde makko kono kanko wiyanno rewɓe ɓe andu enen rewɓe meɗino wiide Fatima mata wawi wiide bamma yo fondu min hakkude amen e min jiiɗi ɓe gandi omo yiiɗi o ha ɓurti nde Fatima haalanima alayhi salam o wimo mata yiɗata ko bamma yiiɗi wimo hanka o wi ko kala ko joguinimi hooram ko jeeyanimi hooram mami fonduɓe kamɓe fo goto ɓurata hen hay hunde kono ɓernde nde noon ko Allah jeeyi Allah rokki o Aïcha eyyi kono ɗon worɓe ɓe kadi ne mbaɗa ɗon attiré attention hay so tawi aɗa jogui rewɓe ma e hay so tawi ɓernde nde kono noon ko yo won hakkude ma tan e Allah e mum gati ɓernde ko neɗɗo goto wonata kono hatta won tan yo ko jolfibeta ko mandu eyyi jomum taw ko ɗum koko suuɗete eyyi kono wona kay yaltina andina rewɓe heddiɓe foof kanko ɓuurimi yidde kono dokkuɗa ko dokkata foof a feccata a fondata kanko ne nde o haali ɗum rewɓe foof gandi kadi jaadi hen hay ndo leeli o sellani nde ɓe gandi o tampi o jonta nde noon o rewirta kamɓe fof ɓe ɓamdi yoɓe ɗaldu wona suudu on Aïcha andi ko Allah teddidimo Allah rokkimo Allah jinganimo voilà ɗum noon enen noon en mbawa yobde Rasul sallallahu alaihi wasallam en mbawa yobde diine l'islam ko mbawɗen wadde foof gati hande so a jooɗima ɗo mi jooɗima ɗo eɗen kaala eɗen nane wallahi ko diine l'islam kono hande diine en gala en jooɗota koto ko worɓe jooɗe en gala enen ko instrument so worɓe ene jooɗi ene ko enen gonda instrument mumen no marionnette uji ni en kattine aɗa waɗani aɗa ñaaƴmine kadi aɗa waɗi aɗa ñaaƴane aɗa ñaaƴa aɗa waɗa hunde ɓenne ɓe keɓayma e dahamme taw ko ɗum objet femme objet min eɗen jetti Allah no feewi eɗen jettata Nelaɗo men sallallahu alaihi wasallam eɗen juulo e makko kanko e sahabaɓe makko ɓe yadarno e asabiyatuji makko foof e koreji makko jarama ya Seyda wadde ko wiide tan yo rewɓe ɓeydo tinnade l'islam oto mbad baisser les bras yo gaddu kadi ko enen goni fof wadde noon hande gonɗen koye lewru korka woni no mbima amni yewtere koko jokkar e juppude seeɗa e banggue korka ka deydo yam wiide rewɓe hande noɓe mbiruɗani ha joni kamɓe gone nder galleji ɗi kamɓe penata kejjaji ɗe
ko kamɓe peenata kumtari ndi ko kamɓe peenata hirade ɗe hay sinno debbo ko liggotoɗo gorko ko liggotoɗo ittita so takkusan yoni kam debbo ko liggoto fof maw dok fatude galle pour fewnude kumtari o ɓattina galle makko wadde noon ko rewɓe kadi goni nehoɓe sukaɓe e nder galleji hande noon eɗen jaare banggue tan ɓe ganduɗa rewɓe tan ñalloɓe horde tan guila subaka ha hiira tan ñalla ɗanade jomum wonani ummoni juula suwa wonani ummoni juula tisibar wona jomum en ummoni juula takkusan ñalla tan ɗanade sikka mataw korko ko ɗoygol beele on dañi korka walla hay sinno hoorino wonko manki wona noon kam Allah yiɗirno wona noon kay gahi debbo kam Allah wina Allah wi ya nisa annabi lastunna ka ahdi min annisa in ittaqaytunna fala taghdagna qulna qawlan ma'rufa wa qarna fi buyutikunna ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطيعنا الله ورسوله إنما يريد الله يذهب عنكم الظهر أهل البيت ويطهركم تطهيرا wani debbo on debbo julɗo on potani hay debbo goto e aduna kono so tawi noon ini taqaytunna so tawi on kuli Allah kono kadi o sen kuli Allah hay debbo goto en fotani ɗum noon kadi seɗen kaalen haalullaji ɗi ganduɗa wona haala jaaruɗe e samma kala aɗa haalde e gorko gaada tippide gorko janano aɗa wadde e munen ko ganduɗa ko sikiri ko wayno ha jomum wowma walla taw aɗa haali e gorko mo ganduɗa on ko en jogui ene huuɓini e ɓerde mum ñaw mo ganduɗa ene yinnoma walla ene ɓerde mum wonko jofanima ha heeɓa occasion no yettorima kono wi kadi soɗon kaale ko jokki ko rewi Allah ko jokki enɗam ya'muruna bil ma'ruf wa yanha anil munkar ñamire ko moƴƴi kaɗon ko boni kadi keɗɗoɗe galleji muɗumen comme no dumuna ɓernduɗo resté chez vous ko rewɓe wiyanno resté chez vous pour adu resté chez vous kono kadi oto mbayeno rewɓe jahiliyankoɓe mbayanno ni oto jaltine koltuji mum e kadi mbadiji mon kadi ñoote ko timmi ko juurtine taw noon ko mbiɗoɗen nane ko wonko rimɗinɗon en Allah juurtinen en ittali laɓɓinen en ɗum ɗon fof juurtinen en koltuji meɗen beele kadi eɗen mbasa yanoyde e ɗon ɗum noon sako debbo julɗo emi so juula julɗeli ma saɗa rokka asakal saɗa wawi dokka anani korka ka kadi ko noon kadi ko sa yi hadis o wiyata ko ida sallatil mar'atu khamsaha wa samat shahraha wa hafizat farjaha ta'at zawjaha dakhala al jannata rabbaha ɓe mbi debbo so juuli farillaji mum joyi hoori lewru korka reeni fariji mum ɗoftima joom galle mum manate aljanna joomiko no ɗoftima no Allah yiɗiri ni e firti tan ko debbo kadi ko an gonɗa koye galle arrijalu qawwamuna ala nisa ɗum wiya gorko yo dartu yo yaltu ɗaɓɓo e adda an noon gonɗo e galle he comme nane mbiɗani fof ko mbaɗa assuré ko woni e galle he ko so Allah waɗi no resi hen he leeni hande e aduna ne ha yimɓe aduna ne yaaha eɗen jaade e aduna o ha rewɓe batti yaltude e ɗaɓɓoyde ara wallude hoore mumen walla joom galleji mumen puisque aɗa yaaha e galle joni tawa ko gorko mo ganduɗa doole mum heewani ko gorko jogui responsabilité mum fof nane en kaali haala Hadija ande wonne ko o waɗanno commerce kono noon yo rew lawol ko mbawata ɗaɓɓude boowal fof sa naati galle ma ya andu ɗon ka sohna ka desaɗo tâche ménagère ma yo timmu yo timmu ko ɗum addani debbo haɗede ko heewi par ce que mbiya hulkal insanu daifa andu neɗɗo ne yaawi lofde surtout noon debbo ne famdi doole kono gara hay lewru korka lewru ndu ganduɗa ko lewru ɓural lewru ndu ganduɗa moƴƴere nde mbaɗɗa fo a sowante ɗumen e laabi sappo e sappo ɗi sa ɓeyni yodnude ɗumen a waɗi no yiɗira ha Allah weltanimama ma Allah fottu sowonma ha wona laabi temedde jeeɗiɗi ɗum an debbo an kay watta ɗon sa a hoori waɗa assuré wati min ko gowmi wiide ko debbo kam saɗa resa wat feere joom galle ma kam oto tulmu oto heyɗu oto owlu kono kadi woto faayi boowal arta nder galle kadi fayre nde ɓeyɗa walla ɓatto galle mum damal galle mum rutto yiilade wuuro fof ɓuranimo nadde galle makko walla yasubillah waɗi worɓe ɓano ko rewɓe nokkata ɗum ɗo kandi men jaam nde galleji mumen wonno préfére ɓe gone e boowal ɓe jiilo kono wona galle an debbo noon saɗa waɗe galle mbiya ko ya nesukaɓe ma ko an o sawata an o jibinta an o muyninta on ɓiɗɗo noon foti ko kala ko waɗata koye maɗa janggata ko ɗum waɗe mbiya ɗum wiyete kadi l'islam ɗum wiyete duɗal debbo won duɗal arwanide e ɓiɗɗo mati fofof koye debbo ƴettata
on debbo noon foti tan so fini ko wayno lewru korka yimɓe ko ɓuure yimɓe ne poɗodira ne jiirudira par ce que lewru promotion sa ɗanima fini ƴeew saɗa jogui deftere ma hande kam yimɓe fof Allah ne walli ɗumen kala to mbaɗɗa cliqué e internet wawi wadde hen wawi sa waɗani keɗoɗa ko wayno sali en ko wayno hay so jomum janggan kono ne ma ko andano e aduna mbaɗa feere ganda ɗum ɗon sukaɓe ma parana ɗumen e janggoɓe janggoya kadi gummoɗa law pewja kumtari ma law defe ha ɓernde ko moƴƴinta reedu ko moƴƴinta ko ganduɗa so gorko ñaami ɗum lorata ɗum kala goɗɗo kadi par ce que wona gorko tan a kala gonɗo e galle he koye sagement woni ene foti noon no mbaɗa feere daronoɗa ɓen foof beele so kumtima ne wawi humtade so kumtima ala ko lorata ɗum e ko ñamri munen so ñamru so ummanaka law goho sa renaki ɓendata ɗiɗi ɗum ɗo vigilance poɗɗa waɗde hen a waɗata hen kadi hay laaɓal namdi a waɗata hen hande yo marnoto tan taw jomum faaɗo towona surtout debbo sowona tan sa fini ɗanoɗa ha ñawla gona e ko wayno portable amen ni whatsapp joni ko zamanu goni walla jooɗoyɗa tan a juulata walla gona tan kadi e télé walla jooɗoɗon tan mbaɗon fedde mon jooɗoɗon tan on kaala ko ganduɗa ko rewani Allah ko liɗo e fof te liɗo ori jeeya ko ɓuuri tampinde neɗɗo liɗo wallahi hasbillah liɗo moƴƴani eyyi par ce que ko tardintane ko ganduɗa ko seyɗane rewɗata ɗa wawi fawde min mbiɗi joom suudu ka am goto miñi ko amin gonnam foti ko defte hirande o waɗi fof caggu makko fof fawi ha gueƴe no wiya hirade o dogui o wiide hande mi heeɓi o defani hirande omo fawi tan banma oma ro jooɗo maɗa liɗo tan liɗo jena he liɗo yaltina e galle he ɗum ɗon foof aɗa andi wonen kadi jiyami arta hen seeɗa jaafuɗa yay seeda yi to ganduɗa galle soɓe pini kamɓe fof koɓe semeɓe galle guila e ƴeykiraɓe ha e ɓiɓɓe jibinaɓe galle ɓe gone liɗo ɓe gone liɗo ɓe mbatti habde dugduɗe hen haaɓe kaɓa haaɗe cippire e nder lewru korka te pourtant sa wi ɗum ɗon sa wi seyɗane lewru korka a tooñi seyɗane gati seyɗane tonga lewru korka seyɗane tonga ko heddi ko ɓerde nde e fittandejo beele mo fittande jomum ɗum ɗon ko ganduɗa ene fonno heɓde baraji andu sa wi soɓe mbi a golli hen gollal gotal moƴƴal ma a sowane ɗum laabi sappo kono sa bonande sa waɗi ɗum lewru korka kadi ko noon waɗantana ɗum noon kay neɗɗo kay andu nulaɗo sallah alih sallam en mbi gabbuno e mimbar o wi amin laabi tati nde o gayi nde o silmini sahabaɓe namdimo ɗiɗo aminuji kam ko firti o wi amin Allah wi ko neɗɗo guuɗo e lewru korka hoorani walla so hoori waɗani gollal pewgal ha wasde horde nde addadimo nadde jahannama yo nad jahannama ɓurɗo bonde luggiɗɗo o wi jibril wi amin mbimi amin o wi ɗimmo guurɗo e jinnaɓe mum ɗiɗo walla goto heɓani hen aljanna ha ɗum sabanimo nadde jeygol yo naate jeygol kal ɓurgol bonngol aliyasu billah kono kadi mo ganduɗa kadi aɗa jooɗi aɗa nani neɗɗo wiya Muhammad a wiyani sallllahu alayhi wa sallam ɗum kadi so addanima nadde jeygol ya naate jeygol ɓurgol luggiɗde ɓurgol bonde ɗum cikkumi sa ari hay lewru korka Allah wi nulaɗo salah sallam wi ida ja ramadan futtihat lahu abwaba aljanna wa uliqat lahu abwaba nar wa suffilatu shayatin lewru korka so ari ɓe mbi damude aljanna fof uddite damude jahannama fof guddete seytane tongue beele jiyaɗo Allah o ne wawa rewde Allah no Allah yamiri ɗum nde ɓuura Allah yiɗani en beele ne wawi hebde ɗum par ce que en gandi keɓɗo probléme janggo darga janggo fof ko seyɗane rewɗa ɗum noon o tonggui seyɗane kam on ɗeɗon ɓuure ko julɗo heeɓi ɗum koye lewru korka keɓɗa aɗani kadi o wima balɗe sappo gaɗiɗe ɗe ko yurmede awwalahu rahma wa awsatahu maghfira wa akhirahu itkum minan nar deuxiéme phase du carême woni yurmede nde woni hafrade nde bakkatuji an kay wat ko ganduɗa beele aɗa hafrane bakkatuji ma kono haɗa wat kay ko ganduɗa ene ɓeyɗanma ɓuuri an Allah tonggui seyɗane uddi damude jahannama udditi damude aljanna an kay ko paseɗa tan profite sa waɗi tan a natat carte gabma kay ya tinno hen kay beele saɗa yalta hen kam keɓa ko ganduɗa ko carte blanche keɓata par ce que kala ko kaɓirɗe ne poɗɗo rokkudema baraji foof an Allah wallima hen ta en tant que debbo fawanima ko heewi ko heddi ko enen darten koye men ɗum ne sen gari ha lewru korka kam tinnoɗen galleji men kam min ɗum ne jeeya hay somi jogui mbomri
to jiyata kam ɗo somi hooti so Allah nawti kam hiradam koor kam mi daldata ɗum boomira hay keɗiɓe mi daldata hay soto boomi mawni jogiiɓe kono mbiyami ko lewru ɓuure komi porfira heen wadde noon deedoyam waɗani ko dokkannoɗon hojumuji kuuɓi e ngaran gudden yewtere nden ha saaha goɗɗo kadi ha semaine prochaine inchallah garten jottoɗen ɗo woni no mbiɗen ni kadi jokken ha joni e ko gonɗen ko darde debbo e nder islam surtout e nder lewru gorko no gonɗen du ɗum ɗon noon Allah jarama a jarama wadde ko wiide tan woni no mbiɗa ni ko mbiyata ko so tawi debbo minen ceernaji goto hen haala so debbo on andi hol baraji gonɗi e nadde nder waañ jeefa jalta o yi ɓattina yimɓe ñaama o yi kala debbo pinɗo e natade nder waañ par ce que waañi way muusi ni ko cumata hen e ko gañotoɗa hen e nguleeki ki foof o ko ɗum tagi baraji gonɗi hendi o ala to ɗum woni wallahi ade noon rewɓe yoɓe profite yoɓe naata nder waañuji yoɓe defata yoɓe jaltina ɓe ɓattina sukaɓe ɓe ɓattina worɓe ɓe ɓattina ɓesguji ɗi foof ko baraji tan ɓe profita hen no feewi ɗum wadde croisére e bara han jomum ñalla ɗanade hiira ɗanade a juulata waktuji ma no potirni aɗa hoori ñalla hadde hoorema ñamde e yardu a waɗani ko poɗɗa wadde ko a ummata ko liggoɗa ko poɗɗa liggade e galle o wonen ɗano ha 18 heures gummani mbaɗa kurtu nde ɓattinta taw hankkadi futuro ɓenni ɗum ɗon fof wona gueɗe jodde wadde rewɓe mbatten haqqillaji no feewi tinnoɗen ɓe tawno ko enen goni galleji enen goni aduna o foof wadde noon deede hol konngol ma mbayni gaden gudden yewtere nde ha émission goɗɗo inchallah kongolam kay ko yo yimɓe yo tinno tan ko mbiɗa e julde ko hayso tawi aɗa gollatno wiya waktu to tawma foof wirtu sajada ma juula an mbiɗa andi oto ma mbiɗa andi yenanani waɗi sajada gati ka taaliɓe mbawi ɗum ɗon neɗɗo to wawi wonde foof julde kam so ari joƴƴin foof jaaha juula waktu ma ɗum ko Allah jeeyi ana wiye ɗofto gorko joom galle ma taw noon julde kam de kala ko Allah jeeyi négociation ala hen ɗum no julde ko hen jeeya neɗɗo yo juulal waktu so rendina julɗele ha jomum kumtoɗa tampa hankkadi heɗo tan aɗa tukko tan aɗa tukkito anda sah hay ko mbaɗata walla so defa kadi ha ɓurta an debbo o ha ɓurta ko ganduɗa ne yiɗano wonta bonande te a negata rokkude ko moƴƴi ko tawi ko mbiyatmi ko nane ko aɗa wondi e mbowrima e galle ya tinno onne ko korɗo no korirta ni jurmoɗa jomum ganda ko gonɗa e ɗaɓɓude ko ɗum woni e ɗaɓɓude ɗum noon tinnoɗen enen goni galle enen goni yummiraɓe almar'atu ummul insaniya ko debbo woni yumma windere nde alay saago kanko woni yumma kanko woni muynunowo kanko woni fofof ɓe mbi kanko kani woni damal galle e gorko ko joom galle kono damal galle mum ko debbo ko toon natirte so damal galle feewi fofof feewan fofof suuroto kono so damal galle ngal fewani ala ko suuroto hen ala ko fewata hen ɗum noon tinnoɗen koye men tinnoɗen e galleji men ke lewru korka mbaɗen ko mbawɗen foof mbaɗen hen ay hunde e dewe Allah ɗe kono tinnoɗen kadi e jiyaɓe Allah ɓe Allah waddi en ɓe mbeɗen mbasa tinde absence uji meɗen ɓesguji men ne mbasa tinde kadi absence uji meɗen woɓɓe loriɓe e men foof ene wasa tinde ɗumen ni gati kullukum ra'i o kullu mas'ulun an ra'iyatihi noon debbo on ko Allah yiɗani ɗum wonto wonno Allah yiɗani ko moƴƴere wadde sa ari tinno oto yaada yenoyo kadi ko ganduɗa Allah laɓɓininoma hen jaaha belsinoɗa ha jantoya e ɗum ɗon ko welsidare wayla yasubillah yallah waɗani en jaam kadi mbiya kadi lewru korka man sama ramadanan imanan wahtisaban hufira lahu ma taqaddama min zambi mbi on koɗo lewru korka ene yaade limanagal muɗum e finde labde e kadi jogade yakarne ma Allah yuɓɗum ma Allah momtanmo bakkatuji ɗi o wanno hen fof ɗi o ardini ɗo foof ɗi o ardini ɗo foof ma Allah momtanmo ɗumen ɗumne ko ɗum ñagotoɗen Allah enen rewɓeɓe tinnoɗen koye men tinnoɗen e galleji meɗen kon gonen galleji laɓɓinen mbaɗen fofof mbaɗen gonen yimɓe accueillant ganduɗa ene mbawa daranade debbo gorko joom galleji caggal munen kuufa ɓesgudu munen mbaɗa assuré ko ɗum noon kala mo ɓiɗɗo debbo mo joguiɗa ganduɗa koye kadi heblande jomum janggo so heeɓoyi galle mum wasa kadi tampude e kadi yettudema tan sali mi andi ka anda wona forme ala e forme moɓɓo ngo e salmindema kadi eɗen mbiya tan ramadan moubarak kala ko jortiɗen moƴƴere ko Allah yiɗani moƴƴere promotion o yo Allah yeeɗ en inchallah yo Allah so wonen moƴƴi men Allah yaafo en kadi timmani ɗe amin calmina galle o foof min jejjitani kadi joom galle o no mbiruɗa ni ceerno Daouda Moussa min jettamo no fewi gati ɗum ɗo foof hande ko jingganne leñol eɗen ñaago Allah piide TV yalla ɗum pinde TV yalla ɗum naw ɗum Allah ɓamtu ya rabbi kono kadi en goppata no mbiruɗa funere makko mawni ko e noon kadi calminirtenmo ha toon to Burkina Faso e golloɓe ɗo ɓe foof kadi min calmini ɗumenne e no mbiɗa Ali Fall min calminima kadi min beltima no fewi kadi nde arde notadema ɗo emin mbiya tan Allah rokken tawtorade kadi semaine prochaine ha mbawen e arde ɗo henne taw ko kaala hen ɗo ko kala ko rewi hen Allah
eɗen jettira eɗen men Allah yalla ɓeydan hen misatul hasanat meɗen kala ko oñi hen noon gandon ko neɗɗo o wonmo timmani sonno ko sago kala ko neɗɗo yaltine ɗemgal mum fewat kono ɗemgal noon ne ɓuuri des fois yawta tanelani mo min ɗaɓɓi yaafuya no fewi wona gandal amin ko o wiyete balli ko anni walaw aya ko ɗum yettidi min ɗo mais min calmini foof e kala kalifa diine gonɗo e leydi ndi min calmini ɗumen e min juurima foof dale halifaɓe aada foof sali min mbima seydi Dia yo Allah rokku en kadi ñallude jaam assalamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuhu subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ileyk wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin amin Allah jarama seydi Dia en jetti Allah no fewi kadi en beltanimama kadi yewtere nde waɗi fayida eɗen gandi kadi ma bandiraɓe keɓen gartam no fewi eɓen jafno noon bandiraɓe ɓen tawno hande komi durmaɗo mindi komi keɓɗo grippaji kono wano wasa joɗade ɗo tan hande tawno émission o eɗen gandi ko émission mbaɗo gartam kadi ko en jiiɗa joɗade ko juuri taw en gaddanani bandiraɓe émission ngaji mumen Debbo Africain tawno eɗen gandi ɓe paade e kala saaha wadde noon en beltinima bandiraɓe fo yewɓoɓe guila wonɓe ɗo e leydi ndi hay caggal leydi ndi en beltinide kadi bandiraɗo gorko mo ganduɗa ko Djibril Sadio Dia gorko mo dundi ganduɗa ñanden en tawi ɗum to to Voile d'Or toon liggoto en émission meɗen spécial 8 mars kadi waɗi hen golle baɗɗe fayida addan meɗen jaram addan meɗen fof kadi weltinen en calminimama en calmini dendagal duunenaɓe ɓe ganduɗa ko toon anen toon jeeyɗa en calminiɓe kamɓe fof en jarimaɓe kono en calmini dendagal enɗam jajaɓe nde tawno kalmo yettani sababu yettani Allah ko enɗam jajaɓe tagui enen fof jirtodirɗen ha gadɗen koye enɗam gotal en calmini ɗum en calmini ardiɓe enɗam jajaɓe woni kaw meɗen Oumar Dia en ene wonde Sera Mamoudou Sadio Mamoudou tan Mamoudou Dia en Mamoudou Siré Dia kamɓe fof tan ɓe calminama ɓe juurama ɓe beltanama enen mbiyaɓe Ramadan Moubarak enenne kala ko fewi haala he ko Allah subahanahu wa taala ko ngakki fof ko enen kono wonano ko ɓurani meɗen eɗen calmini surtout wonɓe diaspora ɓe par ce que eɗen gandi ko piindi tan yewtaɓe koɓe yewɓoɓe piindi no fewi no fewi no fewi no fewi kala ko fewi yewtere nde hen gandin ko Allah kala kadi ko ngakki hen ko enen ko wonano ko ɓurani men jaam dow jaam less jaam ɗo hakkude o yo jaam ɓol tan dumo e meɗen Allah jarama on jarama min gartuɗo inchallah inchallah émission meɗen prochaine kadi ɓuurat kadi yañade so rewele dal on jarama dundankoɓe ɓe salminiɓe kamɓe foof mi juurimama no wiwonon foof ko Ramadan Moubarak enɗam jajaɓe comme no salwiri ni hono on tan ko jolfo wiyata ko helmo e fatu mi salmini foof inchallah ko sohna Ramatoulaye Sadio merci Seydi Dia Allah jarama on jarama KP ari tekkinde posuji mon onon yidɓe moftude e hutorade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa téléchargé KP keɓa application ma posma tekka kopreje pofta KP gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde ujunere kala ko temedde jeenayyi mbuɗu joɓata walla natɗa koye boutikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa KP ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ene ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli Sénégal kala e kuuɓal wat téléchargé KP jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdam ma